Caméraji junnitima, microji lori, presse Sénégal sunima. Koninkoɓe kabaru jani, tonto woyndu ƴogirdu kabruji. Ɗoɓe jano ƴogonoyde ko jari, ɓen yanɓe ɗomka. Ɓen koninkoɓe kabaru, jandi e kabirɗe mumen tonto parka ñokoloko ba. Ndeke ɓe sukaɓe, gandano koko mbaddi aadi e mayde. Mayde ko damal, ngal moni kala sorata. Ñande altine capantati e goo lewru me. Wonno aadi, mo Abou Mamadou Sy, Yero Mamadou Diallo, Ousmane Ndiaye mbadduno e ngal ladial. Eskay Sénégal, laabi men gonti genale, ɗo janje sattani ɗannotoɓe, ƴettoɓe ɗi laabi. Ɗo doge waɗi, ɗo ene hucce wodani. Allah ina wara bangi, laabi ina mbara bangi. Suudu heewi, mayde gayna. On jeehi, kono on jaadani e gacce. On bindiri jango mon, kuɗiɗi momtota ko ha abada. La presse sénégalaise sunima. Heɗiyankoɓe jeewama on. Mayde fof e musde, kone jahoraɗo yeehi. Moni e mon kala ko jakoraɗo. Gila to Ziguinchor, Touba, ha tonto Fouta Kumbo yummen woyi on. Vous devez être fier de vous-même. Tonto tawet don e oɗo saha e nder nde saare gonga. So gonga on gacci yolde. Yolde woɗɗodirnde. Qimetende goɗɗugol hakkunde Dakar e parka Ñokoloko Ba. On parka Ñokoloko Ba ɗo dokkodirɗon aadi ko daɗotako ko woni mayde. So konngol ina lomtortono mayɗo. So kuɗol ina windanno mandina mayde. So nata ina guittanno yewede. So miijo ina ustanno sunare. Kono fof amnotako. Nde tawno ko damal jahal tan wodi ala duttal. Gueɗe ko yambiɗena ara. Jaaɗo leelini ma wod gabbiɗo. Yo Allah yurmo yaafo on onon e dendagal mayɓe julɓe kala. Allahumma amin.